Naam. Aya 37 walla 38, naam, to Suratul Hajj. Naam. Eyi. Naam. Telli yo Nelaaɗo haɓe. Naam. Wi julɓe so tooñaama hankadi yo kaɓe. Naam. Te so eɓe kaɓe mami wallu. Naam. Waye maɓɓe no feeta. Ɓe mbelti ñande he. Naam. Eyi, ɓe puɗɗi. Naam. Ɓe puɗɗi noon haɓe. Naam. 69 Nelaaɗo haɓa e nder duuɓi 10 ɗi woni Madina ɗi. Naam. Ɗum noon o wi ka khalifa Rasulullah. Naam. A leloto haa naange e hoore. Naam. Maanaa so yiiri hay gooto naata galle ma. Naam. So neɗɗo ari ma audience ne yii ma. Naam. Nde ari fof tawa aɗa garde. Naam. A fenat. Naam. Ka khalifa Nelaaɗo jiltooɗo kaalis. Naam. Kono a wonaa khalifa Nelaaɗo e goonga. Naam. Nde Nelaaɗo fini fof nder jamaa jooɗi. Naam. Ina yewda yimɓe, ene haalda yimɓe. Naam. Kono ñaama junngo mum, junngo yimɓe ɓe. Naam. Waktu kañum e yimɓe njuuldatno. Naam. Fof. Naam. Neɗɗo sohli fof naamno, haalne. Naam. Kala mbiyaɗo mo sellaani o yaha toon. Naam. So Nelaaɗo juuli subaka salmini, wiya hoore mon koyɗol, koyɗol mi haalana ɗum. Naam. Hol mo sellaani mo araani juulde subaka mi haalana ɗum. Naam. Ɓe mbii mo laawol gootol Abu Hurayrata caggal Madina hoɗi. Naam. Ɓe mbii yitere makko no muusatno hanki. Naam. Ina wayno ñawgide fuɗɗi. Naam. Nelaaɗo ɓoornaaki faɗo. Naam. Yaari koyngal mi alaa caggal Madina salminoyde mo. Naam. A dañataa ɗo jooni ceerno mukk, mi daña maana haa jooni innde ara, naam, walla daña dewgal ara, so wonaa taw jogii kaalis. Naam. Arata. Naam. Mbela tan ko almuudo yo lomto ɗum. Naam. Lomto ceerno, ari ceerno wi on tan. Naam. Sinno aɗa jogii kaalis a ngara, sinno aɗa jogii kaalis ceerno jola oto ara. Naam. Ndaare kaalis. Njuuɗe ndaare kaalis. Naam. Njuuɗe ndaare kaalis. Naam. Naam. Ko ɗum woni bon. Fatabayyana maana feeñi rushdu maana peewal. Naam. Jooni minal ghayyi maana e majjere. Naam. Jooni maana en faman yakfur. Naam. On mo yeddi bi taaghut. Naam. Maana e sanam. Naam. O yu'min billahi o goongɗini Allah. Naam. Faqad istamsaka. Naam. O jogitiima bil urwatil wusqa. Naam. E ɓoggol cingol taƴata lan sitama. Naam. Taƴata ala e junngo makko. Naam. Wallahu Allah. Naam. Samiu kanko on nanoowo. Naam. Alimun maana ganndo. Naam. Allahu maana Allah. Naam. Waliyu. Naam. Kañum woni balloowo. Naam. Walladina ɓeen. Naam. Amanu goongɗinɓe. Naam. Yukhrijuhum o yaltina ɓe. Naam. Mina zulumati. Naam. Maana haa jooni niɓɓere. Naam. Kanko yaltinta ɓe niɓɓere. Naam. Yani keeferaagal. Naam. Ila nuuri fewde annoore. Naam. Liimanaagal walladina ɓeen. Naam. Kafaru maana yedno wara. Naam. O noddi yimɓe ɗiɗo e yeeso makko. Naam. O tonngi ɗumen haa tiiɗi, o hirsi heen gooto, oya o tonngi ɗo, o woppi yehi. Naam. O wi mbiɗa ko Allah na waɗa. Naam. Min kam mi waɗi a yii. Naam. O mi wuurni, o mi wari. Naam. Qaala Ibrahima wi. Naam. Qaala o wi. Naam. Ana uhyi, min mbiɗo wuurtina, o umiitu maana mbiɗo waɗa. Naam. Qaala Ibrahima wi. Naam. Maana ene fa inna Allah, Allah. Naam. Yaati ina adda bi shamsi naange. Naam. Minal mashriqi e bannge funnaange. Naam. Faati biha. Naam. Addu naange nge minal maghribi hirnaange. Naam. O buhit. Naam. Duga alladina on kafara. Naam. O wi Allah mo, naam, ina addira naange funnaange. Naam. Anne saɗa waawi funnir ɗum hirnaange. Naam. Nden noon muga. Ɗum noon woni maana ɓe pewji ɓe mbedda moye jayngol. Naam. Walla la yahdi o fewnda al qawma yimɓe. Naam. Zalimina maana haa jooni tooñɓe. Naam. Aw ma walla. Naam. Kalladi hono on. Naam. Marra birtiiɓe. Naam. Ala qaryatin. Naam. Maana e wuro. Naam. O wiyetee ko Uzayru walla Aziz. Naam. Omo waɗɗi mbabba makko koye reennooɓe Tawreeta o jeyaa. Naam. O wirti Baytal Muqaddasi ɓaawo Buktu Nasara heli ɗum. Naam. O wi wono Allah waɗata fof haa wurtina ngo wuro. Naam. Haa darto wonta no wonno. Naam. Allah wi o maayi, o maayi. Naam. O maayi, mbabba makko maayi. Naam. Duuɓi 100 omo leydi. Naam. Allah wi mo wurto, o ummi. Naam. Holli mo mbabba makko. Naam. O ƴeewi mbabba ba. Naam. Mooƴi nguru alaa ɗoon, hay huunde alaa, ƴiye ne keddi. Naam. Allah wi mo noddu mbabba. Naam. O noddi mbabba. Naam. Ƴiye ɗe ngoni e dillude. Naam. Tew woni heen. Naam. Leeɓi woni heen. Naam. Ƴiiƴam woni heen. Naam. Ɗoon mbabba hani. Naam. Ummi dari yeeso makko, omo ƴeewa. Naam. O ƴeewi, omo joginoo faandu, naam, paali ɗiɗi. Naam. Nduɗo ina waɗi ƴibbe. Naam. Ƴibbe. Naam. Omo yooɓinoo. Naam. Ndu ne waɗi njuumri. Naam. Omo yooɓinoo. Naam. Lam yatasanna. Naam. O tawi waylaaki. Ina wonno wanno. Allah wi mo no foti ko ngonɗaa ɗo? Naam. O wi feccere ñalawma. Naam. Waɗi noon nde o maayata nde ko subaka. Naam. Nde o fini nde o kihi. Naam. Ɗum noon o wi ko ñalawma walla feccere ñalawma. Naam. Allah wi mo alaa, maayi duuɓi 100 jooni nguurtin maa mi. Naam. Ƴeew mbabba ma ba no wayi. Naam. Wuurti ƴiye wonno dariima. Naam. Ƴeew njooɓaari ma ndi waylaaki duuɓi 100. Naam. Min mbaɗatno ma ni o. Naam. Min jogori wuurtinde wuro. Naam. O arti ɗo wuro to, naam, omo huñi Tawreeta, ɓe mbi mo ko ɓii Allah. Naam. Woni qalatil yahudu Uzayru ibnullahi, ɓe mbi ko ɓii Allah. Qalatin nasara Masihu ibnullahi, ɓe mbi Isa ko ɓii Allah. Naam. Alaa, alaa, alaa. Naam. Allah wonaa debbo, wonaa gorko. Naam. Te Allah alaa debbo. Naam. Kono Allah dañirta ɓiɓɓe. Wonaa goonga. Maccuɓe Allah meeɗen. Naam. Eey. Naam. O wiyetee ko Uzayru. Naam. Qaala wi anne yuhyi. Naam. No wurtinirta Allah hadihi llahu. Naam. Maana Allah baada mawtiha. Naam. Ɓaawo nden ngo wuro maayi. Naam. Fa amatahu llahu. Naam. Allah wi mo yo maayi. Naam. Mi'ata amin, 100 hitaande. Naam. Summa ba'asahu. Naam. Maana ummini mo. Naam. Qaala maana Allah wi mo. Naam. Kam labista. Naam. No foti maana ko ñiiɓɗa. Naam. Qaala wi labistu mi ñiiɓi. Naam. Yawman ñalawma. Naam. Aw baada yawmin. Naam. Walla feccere ñalawma. Naam. Allah guurtinɗo Uzayru. Naam. Duuɓi 100. Naam. Maayi no wuurtini mbabba mum duuɓi 100. Naam. Waylaani ƴibbe mum. Naam. Eno waano haa gasi te Uzayru. Naam. Wona annabi, jeyaaka e annabaaɓe. Naam. Maana haa jooni jeyaa tan koye annduɓe Bani Israa'iila. Naam. Allah o guurtinɗo Uzayru. Naam. Maana haa yalti heɓi boowal. Naam. Ka wuurtini mbabba mum. Naam. Ene ronka wuurtinde Nelaaɗo Allah haa haalda e Cheikh Tidiane walla haa haalda e wali goɗɗo. O ronkaani. Ronkaani. Ko yeddooɓe haasideeɓe kaalata alaa ko Allah waawaa. Naam. O wi bal accu ɗum. Naam. Labista maana ñiiɓi. Naam. Allah wi mo meetu amin 100 hitaande. Naam. Fanzur ndaar. Naam. Ila ɗaamika feewde e ñaamde ma. Naam. Wa saraabika. Naam. E njaram ma lam yatasanna. Naam. Waylaaki. Naam. Wanzur ndaar. Naam. Ila himaarika. Naam. Feewde maana haa jooni e mbabba ma. Naam. Wali naj'alaka. Naam. Min mbaɗan ma aayatan haawniiɗe. Naam. Linnaasi wonande yimɓe. Naam. Wanzur ndaar. Naam. Ilal izaami. Naam. Feewde e ƴiye mbabba ba. Naam. Kayfa nunshi'uha. Naam. No min nguurtinirta ɗum. Naam. Maana haa daro wonta mbabba. Naam. Summa naksuha. Naam. Min koltina ɗum. Naam. Lahaman maana min mbaɗa heen teew. Naam. Min mbaɗa heen maana haa jooni, maana haa jooni ƴiiƴam. Naam. Falamma tabayyana lahu. Naam. Nde feeñannoo mo. Naam. Qaala wi a'lamu jooni mi anndi. Naam. Anna Allaha Allah. Naam. Ala kulli shay'in. Naam. Kala huunde qadir nde ko joom hattan. Naam. Wazkur siftor. Naam. Iz qaala tuma nde wi. Naam. Ibrahimu. Naam. Rabbi joomam. Naam. Arini. Naam. Hollam. Naam. Kayfa tuhyil mawta. Naam. No nguurtinirta maayɓe. Naam. Allah hollam no nguurtinirta maayɓe. Naam. Allah wi mo mate ka keefeero a yeddata o wi ala. Naam. Ko haɓi yiya. Naam. Mi ɓeydo maana haa jooni jaɓde gooŋɗinde. Naam. Qaala alam tu'min, Allah wi mbela gooŋɗinaani? Naam. Koye mbiɗo gooŋɗini. Naam. Qaala wi bale. Naam. Walakin ko waɗi. Naam. Li yatma'inna haa himɗo. Naam. Qalbi maana ɓernde am. Naam. Qaala maana Allah wi mo. Naam. Fa khudh nanngu. Naam. Arba'atan. Naam. Nayi. Naam. Mina tayri maana e diwe. Naam. Fasurhunna. Naam. Maana jagguɗe. Naam. Ilayka feewde ma. Naam. Yani o nanngi ɗe kanji fof. Naam. O hirsi ɗe. Naam. O itti teeŋu o waɗi bannge, o itti ƴiye ɗe maana o hutti o waɗi bannge. Naam. O itti ɓoro ko maana o waɗi bannge. Naam. O naani ɗe wowru. Naam. O loppi kanji fof maana haa ɗe gasi. Naam. Maana haa jooni o joƴƴini teeŋu o waɗi ɗum dakkere. Naam. O itta nde dakkere. Naam. O fawa nde hayre. Naam. O itta nde dakkere. Naam. O yaha ɓoya fawɗo. Naam. O fecciri noon teeŋu o weddi ɓoro ko o weddi. Naam. Koye ɗe o jogi e junngo makko. Naam. O heɓoy to o dari to waɗi. Naam. Allah wi noddu ɗe. Naam. O noddi ɗe kanje fof. Naam. Ɗe nguurti. Naam. Ɓoro majje seŋi heen, teeŋu seŋi heen, nde wonno teew fof. Naam. Wontini wonno ari seŋe hoore. Naam. Nde o joginoo kanje fof ɗi nguurti. Naam. Allah wi saɗa naamninoo ko nii nguurtinirtumi ko maayi. Naam. O wi eey jooni Allah mi yeddaano kono kam yanani. Naam. Allah guurtinɗo diwe nayi ɓoranooɗe loppa. Naam. E duwaawu Ibrahima o waawaa wuurtinde Nelaaɗo Allah tawa hay gooto duwaaki. Naam. Ina waawi. Jaabol ko bale. Summa jaal. Naam. Maana haa jooni wat. Naam. Maana alaa tan hollu ma tan no waawi sawde. Naam. Ngaawa abbere wootere fuɗa waɗa wasaango. Naam. Waɗa butaali jeeɗiɗi. Naam. Wutaande fof waɗa gabbe 100. En nganndi wutaande. Naam. Wondu gabbe 100. Naam. Ndullo. Gabbe 100 wuta. Alaa ɗum ngaw ɗum ɗum. Wutaandu kay so moƴƴi wona 1000 abbere haalde. Eyo. Ɗum ɗo ko Allah ne holli ma tan ne waawi sawde. Kono ndu ɗo wondu gabbe 100. Naam. Ndu ko moro gabbal. Naam. Sono ko makka, ko moro gabbal. So tawi ko ndimri, ko ndullo, weddete koye sawde. Naam. Barkinani. Naam. Ngayre mo ɓe nganndi ɗum. Naam. Walla yu da'if. Naam. Kanko woni mono sowli man sha. Naam. On mana mo haaji. Naam. Walla wasi a gayna mbasoɗa ɗum. Naam. Walla totta neɗɗo ha gayna. Naam. Allah bonni wona ñaago ɗo. Naam. Allah bonni wona jahata. Naam. Ko dokkunɗa boni. Naam. Ɓe mbaɗata ɗum ɓe, ɗaw mo wonni ɓe ajruhum. Naam. Mana jobdi maɓɓe ende rabbihim. Naam. Ɗo joomi wala khawfun kulol ala alayhim e dow maɓɓe. Naam. Wala hum wona kamɓe yahzanun. Naam. Eɓe cuno. Naam. Qawlun ma'rufun. Naam. Konngol moƴƴol. Naam. Neɗɗo ñaago ma a jogaaki. Naam. Yalla hokke. Naam. Yalla newnu. Naam. Wa maghfiratun. Naam. Yalla yaafum, yaafuma kabra. Naam. Ɗum de khayrun ɓuri moƴƴude. Naam. Min sadaqatin. Naam. E dokkal. Naam. Yatba'uha rewi heen. Naam. Adan mana toye. Naam. Wala ghaniyyun. Naam. O gon galo mana gaga windande. Naam. Al halim mana ha jooni muñi. Naam. Ya ayyuha alladhina ana ha jooni limde par sammere walla par wutan. Naam. Aɗa lima. Naam. Goo, ɗiɗi, tati, nayi, haa e jeenayi. Naam. Aɗa suɓo moƴƴi. Naam. Battugel 10 ngel ko asagal. Naam. Tan meerna gite ñagga ndulloyel. Naam. Mo ngonga mallol Fuutankooɓe. Ngadda ndulloyel walla mbago. Naam. Mbeddoɗa mana ha jooni to asakal ngal woni to. Naam. Woto mbaɗi ɗum. Naam. Wa lastum on laataake bi aakhizi. Naam. Mana oɗon nanngoya ɗum illa an tughmidu. Naam. Sana oɗon meerni. Naam. Fiihi heen mana ha jooni ndaarɗe mooɗon. Naam. Wa alamu mana nganndi anna Allaha. Naam. Ghaniyun. Naam. Ko galo gaga winderde hamidun jettaaɗo. Naam. Ash-shaytanu. Naam. Iblis. Naam. Ya'idukum no fodano on faga. Naam. Mana basal. Naam. Wa ya'murukum no yamira on bil fahsha. Naam. Mana bonande. Naam. Wasde waɗde asakal. Naam. Walla yu'idukum. Naam. Ina fodana on. Naam. So on nafqi. Naam. Maghfiratun kabral. Naam. Mana ha jooni minhu. Naam. Ummorde ma huutorima fewde Allah. Naam. Wa ma ala kadi wona ina waaco. Naam. Illa ulul albab. Naam. Sana joomiraaɓe haqqillaaji. Naam. Wa ma anfaqtum. Naam. Kala ko nafqɗon min nafaqatin. Naam. Mana e nafaqe. Naam. Sakkaade e ittude asakal. Naam. E yoɓde ñamaande yontunde aɗa waawi. Naam. Naam. E jokkirde maana enɗam. Naam. Ɗum fof naati ɗo. Naam. Aw nazartum, aw nazarun walla maana takki. Naam. Summa min nazarin. Naam. Maana haa jooni, aw nazartum walla takkuɗon. Naam. Min nazarin maana e takki mbiɗa so mi dañi mo waɗ. Naam. Fa inna Allaha la ya'lamu na anndi ɗum. Naam. Sa dañi timmin. Naam. Wa ma lil zalimin. Naam. Alana maana heeferɓe. Naam. Yani haɗooɓe asakal min ansarina balloowo. Naam. In tubdu. Naam. So on peññini. Naam. As-sadaqati. Naam. Dokke ɗe mbaɗoton ɗe. Naam. Allah ina anndi. Naam. In tubdu. Naam. So on peññini. Naam. Naafilaaji mbaɗoton ɗi. Naam. Allah ina anndi. Naam. In tubdu. Naam. So on peññini. Naam. As-sadaqati. Naam. Golle moƴƴe mbaɗton ɗe. Naam. Allah ina anndi. Naam. Fa ni'ma hiya taare ɗum. Won tukhfuha. Naam. Soko tawi on cuuɗi ɗum. Naam. Wa tu'tuha on dokki ɗum. Naam. Al fuqara maana waasi. Naam. Fa huwa kadi ɗum. Naam. Khayrun ɓuri moƴƴude. Naam. Dokkal. Naam. E sadaka fof. Naam. Ina dagi peññina. Naam. Ina dagi cuuɗa. Naam. Naam. Sa peññini no moƴƴi. Naam. Sa suuɗi no moƴƴi. Naam. Suuɗde nde ɓurdi moƴƴude. Naam. Ɗum waasi nandude e yeengo. Naam. Feññinde nde. Naam. Won wi ɓuri moƴƴude. Naam. Mbele ma goɗɗo nan ñemtina. Naam. Walla peññina ndokka joomum yettuma. Naam. Won gonnoɗo ɗon e sara ma ko haasin ma ko ɓii ba ma ni yiɗi yetteede kono hokkaani. Naam. Watta kam ne hokkude. Naam. Mbele kam ne watta hokkude ndokkirtaadi. Naam. Dokka en enɗam. Naam. Mbele kam ne yette. Ko an jeyi baraji. Eyi, fof no moƴƴi. Naam. Eyi. Naam. Sa feññini no moƴƴi, sa suuɗi no moƴƴi, fof gootum. Eyi, tan ɗum kam. Yettude neɗɗo. Kala jiɗɗo yetteede yo hokku. Ɗum tan woni sabaru mum. Ñawdugal mum ko noon tan foti. O yukaffir maana o ubba ankum gaman. Naam. An sayyi'atikum maana ga bon tawa Quraysh. Naam. Ina jooɗi, o wiya gorko moƴƴo alaa ɗo. Naam. Ɓe mbiya ko mbatta gorko moƴƴo. Naam. O wiya mi ɓaggay mum keecam ki hami yettina ko joomam neli mi ko. Ɓe mbiya alaa hay gooto alaa ɗo. Naam. O yaha. Naam. O ara o jagga e junngo neɗɗo o deeya ɗum haa caggal yimɓe. Naam. O wiya wi la ilaha illallah gooto, kono juulani Allah hay darnde wonde. Naam. Mi dañen kujjiɗani maami yawmal qiyamati sabu enɗam, njaha aljanna. Naam. Joomum wiya mi wiyaani. Naam. O woppa. Naam. O suni, o mettini e majjum. Naam. Haa e bammakko. Naam. Abu Talib. Naam. Omo nanngi maana ene hoore mum fawe, omo fawe koyɗe mum. Naam. Baaba wi la ilaha illallah gootol. Naam. Mi ñaagan ma to Allah. Naam. Kono mbiɗa anndi diine ko goonga. Naam. Mbiɗa anndi ko naatɗa ko goonga, Ali goongi ma ko goonga. Naam. Kono mbiɗa hersa wiide noon, naam, wiye bamum Mouhamadou bamum Ali, naam, mbiya aɗa maayde ne salji. Naam. Haw maayi o innani Allah e gootol. Naam. Nelaaɗo itti hoore makko joɗɗini e leydi. Naam. Maana wi Aliyu a ƴettu bamma keefeero o nani. Naam. Aliyu wi ne haɓɓa koyngal. Naam. Maana ene daasi. Naam. Heeferɓe cali. Tawi kanko woni président assemblée makko. Naam. Naam. O maayi maana o juulnaani Allah hay darnde wootere. Naam. Allah wi laysa alayka laataaki e dow ma hudahum peewal maɓɓe. Naam. Walakin Allah ala yahdi kanko feewnata man yasha mo haaji. Naam. Wa ma tunfiqu. Naam. Kala ko nafɗon min khayrin e moƴƴere. Naam. Fali anfusikum koye mon. Naam. Wa ma tunfiquna. Naam. Ko oɗon nafka illa ibtiga. Naam. Sana ɗaɓɓude wajhillah. Naam. Maana yeeso Allah. Naam. Wa ma tunfiquna ko nafɗon. Naam. Min khayrin e moƴƴere. Naam. Yuwaffa. Naam. Ina timmine ilaykum feewde on. Naam. Wa antum onon. Naam. Tuzlamun sara Madina. Naam. Ma Madina naaɓe ndefa ndefta. Naam. Ƴeewata so sabi lamɗam. Debbo e gorko nanngondira fayande ngadda galle Nelaaɗo. Nelaaɗo ne maana itta haɗa galle mum. Naam. Totta ɓe. Ko ɓe 70. Naam. Aba Muusa Lasari wonno mawɗo caabi. Naam. Ɗo ɓe njooɗinoo ɗo noon. Naam. Ko watta so ɓe njehii jihaadi, gooto maɓɓe wiya, naam, woto Nelaaɗo yaade jihaadi tawa tinaani, naam, walla woto juulde waktu tawa juuldaani mum. Naam. Gooto maɓɓe fof wuti heen gootel, jogii cuuɗoyel gootel, so no wuppu, wuppata ko jamma. Naam. Haa comci ɗi luuɓa e maɓɓe wara heen. Naam. Eɓe ngoppi galleeji maɓɓe e gese maɓɓe. Naam. Ɓe ngondi e Nelaaɗo. Naam. So ɓe njehii noon jihaadi, naam, maana naafiqeeɓe, naam, ngara ɗo ɓe njooɗinoo ɗoon irta, mbiya mataw koye bataaji kaŋŋe ɓe njooɗi, ɗum haɗi ɓe yeloyaade. Naam. Woni tahsabuhumul jahiliya, naam, aghniya mina ta'affuf. Sabu maana ɓurnaade ɓe ñaagotaako. Ah, est-ce que jooni ɗo ɓe njooɗinoo ɗo caali maɓɓe ki? Naam. Jooni calɗi piyeeji ɗi ko kaŋŋe waɗa heen. Naam. Nattinaama e nder jama. Naam. Ngalu lomtiima basal. Piyeeji. Naam. Lees o kaŋŋe waɗa heen. Naam. Ma tunfiqu min khayrin. Ma tunfiqu kala ko nafɗon min khayrin e moƴƴere. Naam. Fa inna Allaha bihi. Naam. E ɗum ɗo alimun maana ko ganndo. Naam. Alladina ɓe yunfiquna ɓe nafqa amwalahum jawɗeele maɓɓe. Naam. Bi layli jamma o nahaare ñalawma. Naam. Sirran sunde wa alaniyatan feeñde. Naam. Ko ɗum no woni ɓe. Riba na waɗi geɗe ɗiɗi. Naam. Ribal fadli ina woodi, ribal nasa ina woodi. Naam. Ribal fadli, naam, mi yeey ma ɗum ɗo, cooda, fawa heen bénéfice ko ɓurti. Naam. Ko ɓurti. Ko, naam, ponnoomi maana haa jooni yeeyde ko. Naam. O ko ribal fadli. Naam. Ribal nasa, naam, mi ñamliima 100. Naam. Jooni aɗa hatojini heen, aɗa tampi. Naam. Hay so ko mbiɗo maan fof ma jaɓ. Naam. So lewru ma yara yoɓam 150, ina harmi. Naam. No ribal nasa nemnude lajal ngal. Naam. Ɓeydaneɗa ina harmi. Naam. Eey. Naam. Ribal fadli, ribal nasa. Naam. Joomum neɗɗo gooto. Naam. Ñaamoowo riba. Naam. Maana ɗum tan wonnoo liggey makko. Naam. Allah haaji. Naam. Maana haa jooni o maayi. Naam. Hoore nde watta hoore mbabba. Naam. Ɓiyi ko woni e wayde. Naam. Maana jiyaaɗo Allah gooto. Naam. Tawi ɗum ne wiyee Seydil Hasan. Naam. Maana wi mo, "Holko ngoyata?" Naam. O wi, "Maana ena baaban ko neɗɗo moƴƴo wonno, emin ummi, emin payi Makka, maayi e laawol, hoore wattaama hoore mbabba, mboɗo herta haalande yimɓe." Naam. O jooɗi haa ɓooyi, omo woya. Naam. Haa ɓooyi, maana o ɗaani. Naam. O yi jiyaaɗo Allah dari yeeso makko. Naam. Wi mo, "Holko ɗeen mette woni?" Naam. O wi, "Baaban ko ceerno wonno, ko moƴƴo, ko ganndo, emin payi Makka. Naam. Maana yeeso mum wonti yeeso mbabba, caggal ndeen maayi. Naam. Mbiɗa herta haalande yimɓe." Naam. On moomi yeeso baaba o wonti yeeso neɗɗo. Naam. Wayno lewru jamma lewlewa 13. Naam. O wi neɗɗo o, "Aan kay holi aan?" Naam. O wi, "Ko min Mustafa sallallahu alayhi wa sallam." Naam. O jagge makko, o wi, "Ko mbaɗiranɗaa ɗum baabam?" Naam. O wi, "Mbaɗiranmoomi ɗum ko jamma fof, hade makko lelaade omo juulanno yam laabi 10." Naam. Yeeso ngo woni, o wi, "Holko watti yeeso ngo ne yeeso mbabba?" O wi, "Ko ñaamano riba, o maayi o woppaani." Naam. Juulde e Annabi sallallahu alayhi wa sallam, maana danndi mo. Naam. Hoore wattanoonde hoore mbabba. Naam. So ɓurtitima, faɗɗitima, maana lewru jamma lewlewa 13. Naam. Sabu juulde e Annabi sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Ɗum so wiyaama moƴƴaani, ɗum de ko kaawisaaji. Naam. Jokku. Naam. وأحل الله البيع وحرم الربا. وأحل الله البيع وحرم الربا. Yaakuluuna maana Haaji Siddiq omo jogii 4000. Naam. O ɗacci haa jamma o totti Nelaaɗo 1000, hay gooto tinaani. Naam. O ɗacci haa ñalawma o totti Nelaaɗo 1000. Naam. O ɗacci haa kamɓe tan ɗiɗo eɓe njaha e mbedda o totti mo 1000. Naam. Nde 1000 o ɗacci haa batu jooɗi o totti mo. Naam. Allah tellini ay. Naam. Alladina ɓeen yunfiquna nafqooɓe amwaalahum jawɗeele maɓɓe billeyli jamma. Naam. 1000 makko hanki. Naam. Wan nahaari ñalawma. Naam. 1000. Naam. Sirran e suuɗde. Naam. 1000 makko kanko e Nelaaɗo. Naam. O alaaniyatan e mbedda. Naam. 1000 makko maana haa jooni e feeñde hakkunde batu. Naam. O heeroraaki aaya o kanko Abuu Bakri. Naam. Kala baɗɗo hono ɗeen geɗe naati e aaya e aaya yawmal qiyamati. Naam. Alladina ɓeen yaakuluuna ñaamooɓe riba. Naam. Maana haa jooni ñaamooɓe riba. Naam. Laa yaqumuuna ɓe ummataako. Naam. Yawmal qiyama. Naam. Illa ma yaqumu. Naam. Illa kama yaqumu so wonaa no ummorto. Naam. Alladina yatakhabbaduhu. Naam. Mona liɓa ɗum ash-shaytan. Naam. Maana haa jooni seyɗaane minal massi e memgol. Naam. Biyeteeɗo maana memaaɗo jinneeji. Naam. Zalika ko haala ko. Naam. Bi annahum no kamɓe. Naam. Qaalu ɓe mbi. Naam. Jinne noon memata. Naam. Jinne hanɗinta. Naam. Hanɗinta ko seyɗaane. Naam. Ko ɓe leƴƴi ɗiɗi. Naam. Kamɓe ɗiɗi fof ko ɓiɓɓe Iblis. Naam. No ngonirɗen maana enen ɓiɓɓe Aadama ni. Naam. Eɗen mbaɗi juulɓe, eɗen mbaɗi heeferɓe, kamɓe ne ko noon. Naam. Jinneeji ɗi ne njogii juulɓe, ene njogii yahuuda, ene njogii annasaara. Naam. Seyɗaneeji noon hay dara heen ngonaani, njaɓaani heen hay huunde. Naam. Ko seyɗaane memata neɗɗo, naam, haanɗini ɗum. Naam. Kono wonaa jinne, jinne heƴaani e neɗɗo. Naam. Qaalu maana mbi innamal bay'u, naam, njeeygu misla riba, naam, maana ne way kono riba, naam, maana o halallahu. Naam. Allah wi maana dagni. Naam. Al bay'a njeeygu o harrama o harmini riba, riba. Naam. Faman jaahu, naam, on mo are mum maw'izatun waaju, naam, min rabbihi ummorde e joomum, naam, fa amande. Naam. Maana ko farilla, naam, kono muñande baasɗe, naam, ɓuri maana heewde baraaji. Naam. Tasaddaqu maana haa jooni ne cakkorɗon. Naam. Yaani njaafoɗon. Naam. Hay tawde oɗon mbaawi. Naam. Khayrun lakum ɓuri moƴƴande on. Naam. In kuntum to on laatiima ta'lamuuna oɗon nganndi. Naam. Tawi oɗon nganndi. Naam. Wattaqu maana kulee yawman ñalawma. Naam. Turja'uuna maana moɗon dutte. Naam. Ilayhi fiihi. Naam. E ñalawma o ilayhi feewde Allah. Naam. Oɗo aaya wattindi jippaade e Qur'aan. Naam. Nelaaɗo wuuri caggal makko ko balɗe 8. Naam. Aaya oya to suuratu Awfu, al-yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islaama diina. Naam. On jippi ko Nelaaɗo on dari dow arka. Naam. Maana hakkunde Abuu Bakr e Umar ñande aljuma. Naam. Allah wi timmini diine gayni. Naam. Koye aayeeje battindiiɗe jippaade simoore nde kala ko woni mum. Naam. Ene yamira yo huure. Naam. Caggal muɗum. Naam. Nelaaɗo hooti Madina. Naam. O yettiti. Naam. Allah jippini hurrimat alaykum. Naam. Al-maytatu wa damu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghayrillahi bihi wal munkhaniqatu wal mawquzatu wal mutaraddiyatu. Naam. Eey. Naam. Wa ma akala sabu illa ma zakaytum bihi wa ma zubiha ala nusubi wa an tastaqsimu bil azlam. Naam. On jippi ko yo huure. Naam. Ko woni heen ko. Naam. Haa heddi e maayde Nelaaɗo balɗe 8. Naam. Oɗo aaya telli. Naam. Kanko wattini tellaade e Qur'aan. Naam. Wattaqu maana haa jooni kulee. Naam. Yawmun maana ñalawma torja, yawman ñalawma. Naam. Turja'uuna moɗon dutte fii. Naam. E mum ilallahi feewde Allah. Naam. Summa tuwaffa timmine kullu nafsin. Naam. Maana kala fittaandu ma kasabat kono faggiti. Naam. Comme no kamɓe ɗa o winndi. Naam. O seedo kadi. Naam. Kama allamahu Allahu no Allah anndiniri mo binndol. Naam. So Arab, so Farayse, so Pulaar. Naam. Falyaktub. Naam. Yo winndu. Naam. Maana haa jooni binndoowo o, naam, ko yumlil. Naam. Yo fit. Naam. Alladina on alayhim o woni mo haq. Naam. Deweteeɗo ñamaande kam haalata. Naam. Wonaa dewoowo, ko, naam, deweteeɗo o fiɗata. Naam. Haalata. Naam. Wiyata ko ñamlimi ko nanngam, ƴettumi e makko ko nanngam. Naam. Binndoowo o ne winnda. Naam. Wal yattaqillah. Naam. Maana yo hul Allah. Naam. Kanko pidoowo o. Naam. Rabbahu maana joomi ko yo haal ko woni e dow makko. Naam. Wala yabkhas. Naam. Woto ustu. Naam. Ko rewete minhu. Naam. Maana ñamande shay'an huunde. Naam. Fa in kana so ko laatiima alladina on. Naam. Alayhim woni mo alhaqqu ñamaande. Naam. Safiya. Naam. Tawi ko neɗɗo ɗaayɗo. Naam. Walla ko cukalel. Naam. O waawaa fidde. Naam. Aw da'ifan. Naam. Walla maana ko looɗo. Naam. Sabu cukaagu walla sabu manngu. Naam. Aw la yastati walla o hattanaani. Naam. An yumilla. Naam. Maana nde o fiɗata. Naam. Huwa. Naam. Naam. Ko muumo, naam, walla maana o annda on luga, naam, maana poɗɗo winndeede o, naam, fal yumlil, naam, yo fiɗ waliyuhu, naam, waliyu makko kettuɗo e kabaaru makko, naam, baa makko walla kaaw makko walla mawni ko, naam, walla gooto e ronooɓe mo, naam, yo fiɗ kañum yo haal, naam, on ne toon haal, naam, yo haal bil adli e nunɗal, naam, wastashhidu, naam, rewɓe duggooɓe ne ngara e mum ñande fof, naam, walla jeeyo bitik damal galle, naam, ñande fof aɗa sooda e mum. Naam. Ɗum oɗon mbaawi waasde winndude. Naam. Sabu ɓadondirde e anndondirde. Naam. Kono winndude nde noon ɓuri. Naam. Wa ashhidu ceenne. Naam. Iza tabaaya'tum. Naam. So ko tawi on njeeyondiri. Naam. Wala tudarra. Naam. Koto lorlu katibun binndoowo. Naam. Wala shahidun wona seede. Naam. Mbiyaaɗo yo winndu, yo winndu. Naam. Koto ustu woto ɓeydu. Naam. Seede so noddaama, naam, yo ar seetto. Naam. Wa in taf'alu, naam, maana haa jooni so on ngolli, naam, fa innahu kañum fusuqun, naam, ko yaltude ɗoftaare, naam, bikum e mooɗon. Naam. Wattaqu Allahu taala sallam, naam, o wi kala haali ɗum maana Ibnu Mas'ud, naam, maana Lansari, naam, o wi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, naam, maana wi, naam, kala mo janngi ɗee ɗoo aayeeje ɗiɗi, naam, maana wattande suuratu Baqaratu, naam, maana ko adii, naam, maana nde o ɗaanoto. Naam. Ko adii nde o lelotoo jamma. Naam. Ɓe njonii mo, naam, naafilaaji ɗi o fotnoo maana haa jooni naaflude. Naam. Nelaaɗo wi ko ɗum ngaluuji e ngaluuji aljanna. Naam. Ɗum habri ɗum maana ne ko Abdullahi ibnu Umar. Naam. Kono maana no amana Rasul. Naam. Kanje maana timmina maana simoore nde. Naam. Sa janngi ɗum jamma yoni darɗe ponnoɗa naaflude. Naam. Maana sa naaflaani ma winndane maana baraaji. Naam. Amana, naam, gooŋɗini, naam, arrasulu, naam, Nelaaɗo Muhammad Rasul. Naam. Ɓe ngoɗni kala nelaaɗo, naam, la nufarriqu, naam, min ceerata bayna ahadin, naam, hakkunde gooto, naam, min rusuli e nelaaɗo makko. Naam. Nelaaɓe Allah fof pote Allah. Naam. Hay gooto heen en ceertata, kamɓe fof mbiyeɗen ko yen gooŋɗinɓe. Naam, naam. Defte telliiɗe fof mbiyeɗen ko yen njaɓ. Naam. Yen kuutoro noon Quraana. Naam. Yen ngollu ko woni e mum ko. Naam. Annabaaɓe fof yen njaɓ ko Allah neli ɓe. Naam. Yen ñemtin noon Muhammad Rasulullah, ɗum wi noon ko Allah. Wa qaalu maana haa jooni ɓe mbi, naam, sami'na min nani, naam, wa ata'na min ɗoftiima. Naam. Wadde gufranaka, naam, kafrugol ma aan Allah rabbana joom men. Naam. Ko ile koye ma almasiihu woni ruttorde. Naam. Maana Allah ya yaafu min. Naam. La yukallaf. Naam. Allah wi defaaka. Naam. Defaani Allah wala nafsan fittaandu. Naam. Illa wusaha. Naam. Tana fodde baawɗum. Laano waɗa fittaandu. Naam. E baraaji. Naam. Ma kasabat, ma kasabat. Naam. Maana kala kon faggiti. Naam. Wa alayha. Naam. Ina defe mayru bakkaat. Naam. Ma kasabat. Naam. Kala kon waɗi maana haa jooni e bonande. Naam. Rabbana joom men la tu'akhidna. Naam. Wota jaggir min. Naam. In nasina. Naam. Ko min jejjiti. Naam. Aw akhtana. Naam. Walla min ngoofi. Naam. Wota jaggir min. Naam. Maana ɗum ko min jejjiti. Naam. Rabbana joom wala tahmil. Naam. Wota roon. Naam. Alayna e dow amen isran teddeele. Naam. Kama hamaltahu. Naam. Kono no ndondirɗa ɗum ala alladina e ɓeen. Naam. Min qablina adinooɓe min. Naam. Ndeen so ko tawi neɗɗo woofi Allah. Naam. Winde e tiinde mum. Naam. Winde e damal galle mum. Naam. So yimɓe pini birtiiɓe ɗoon subaka fof yiya haa tiisubaat. Naam. So ari kañum kala ɗo yehi, naam, tawa ne winnda e tiinde mum, yimɓe ngannda hanki oo ɗoo woofi. Naam. Haa yimɓe ɓe ceedoo haa gasa, naam, nde fuɗɗa yitteede. Naam. Ɗum wonnoo isran, naam, teddeele ɗe. Naam. Kama hamaltahu ndondirɗa ɗum Allah, ma la taqata lana. Naam. Woni ngoofoya Allah. Naam. Aɗa suuri. Naam. Njaaɗa ko jamma hay gooto tinani. Naam. Njaaɗa galle janano hay gooto tinani. Naam. Njaaɗa nokku janano hay gooto tinani. Naam. Ɓoortuɗa comci. Naam. Ngoofɗa Allah. Naam. Allah suuru ma. Naam. Njaaɗa maana lootoyɗa, njaaɗa paaɗa jama walla juma walla paaɗa dental yimɓe. Naam. Walla jogiɗa kurus aɗa renni aɗa wonde yimɓe. Naam. Hay gooto maana haa jooni tinani. Naam. Aan a woofi Allah, aɗa heddi ɓanndu meeru. Naam. Allah suuriima. Naam. Watti e ma comci, waɗe ma sutura, aɗani juulda e yimɓe, naam, aɗani wirda e mumen, aɗani haalda e mumen, aɗani janngida e mumen. Naam. Hay gooto tinani. Naam. Suuriima feewi. Naam. Njooɗoɗaa haa ɓooya, naam, takkoɗaa sehil ma gooto, nguuruɗaa e nokku ɗum. Naam. Aɗa debbo kaari hanki minen mbaadi. Naam. Walla wonaa ɓii kaari hanki minen mbaadi. Naam. Allah ne suuru ma, aan aɗa wirta hoore ma. Naam. Wala tuhammilna, wata roon min ma la taqata lana. Naam. Ko min ngalanaa ɗum semmbe lana wonande min bihi. Naam. Ko ndonɗa min. Mana wa'fu anna. Naam. Ya yaafu min waghfir lana. Naam. Ya habra min warhamna. Naam. Ya yurmu min. Naam. Anta maulana, an woni kalifu min. Naam. Fansurna. Naam. Ya wallu min ala qawmil kafirin. Naam. E yimɓe heeferɓe. Naam. Rahmaan Rahim. Naam. Bismillahi, mbanndori, Rahmaan, joom yurmeende mawnde. Naam. Arrahim, joom yurmeende sewnde. Naam. Alif lam mim. Naam. Wallahu a'lam bi muradi. Naam. Wiyama alif o ko Allahu. Naam. Laam o ko Lamin Jibril. Naam. Mim ko Muhammad Rasulullah. Naam. Allahu Allah, la ilaha deweteeɗo alaa. Naam. Illa huwa, sana kanko al hayyu. Naam. Duumiiɗo e nguurndam, al qayyum, maana ni ceniiɗo. Naam. Nazala, o jippini, alayka, e dow ma. Naam. Al Muhammad Rasulullah. Naam. Al kitaba, maana Qur'ana. Naam. Haala kawnihi. Naam. Bil haqqi. Naam. Ko goonga. Naam. Musaddiqan, omo goongɗini, lima bayna yaday. Naam. Wonno yeeso makko e defte. Naam. Wa anzala, o jippini at-Tawrata. Naam. Ko Injiil. Naam. Nde ko deftere Muusa, nde ko Iisa. Naam. Min qablu, maana ko adii Qur'aana. Naam. Hudan. Naam. Ɗiɗi fof maana ko peewal. Naam. Linnaasi, wonande yimɓe. Naam. Maana rewɓe ko woni heen. Naam. Wa anzala, o jippini. Naam. Al Furqaana. Naam. Seen joom joftogol. Naam. Naam. Mo welaaka yaafaade, naam, o yoppo e muɗum. Naam. Mo wela o wurtina e mum fiya ɗum. Naam. Ɗum noon maana kala geɗe ɗe fof Allah ina waɗa. Naam. Naam. Seydil Haaji Maalik Sy, naam, radiyallahu taala anhu, Alhaji Saydu Nuuru haalani en. Naam. Wi wonde o naamni ɗum. Naam. O wi ɗum Saydu Nuuru. Naam. Kono firdoton onon Pulaar en sabuuri. Naam. O wi min firdata ko muñɗo. Naam. O wi Allah ko muñɗo. Naam. O wi aha, o wi muñɗo no yofto. Naam. O wi alaa muñɗo yaafo tan woppa. O wi mbele Allah wiyaani juntiqa min joom joftogol. Naam. O wi aha, o wi min de mi hoolaaki muñɗo joftogol. Naam. Mi hoolaaki ɗum. Naam. O Alhaji Malik ɗum noon hono firdata. Naam. Maana muñɗo. Naam. O wi deƴƴuɗo haa waktu yonta. Naam. Waɗa ko wela. Naam. Min ko ɗum firani. Naam. O wi ceerno kadi hono firton hakim. O wi ñeeñɗo. Naam. O wi ñeeñɗo ko baylo. Naam. Ñeña njamndi. Naam. Sakke ñeña nguru. Naam. Labbo ñeña leggal. Naam. Maabo ñeña lofol. Naam. Ɗum waɗi wiyeede ñeeñɓe won ko ɓe ñeñata. Naam. Ko ɓe ngoni ñeeñɓe, Allah ko ñeeño. Naam. Allah ko baylo, Allah sakke. Naam. O wi alaa. Naam. O wi ɗum noon firo ngo mi nanaani. Naam. O wi ɗum noon anndi holko woni hakim. Naam. O wi baɗoowo huunde ɗo foti wonde. Naam. O firti noon innde Allah ɗe kadi haa ngasa. Naam. Inna Allaha la yakhfa, naam, suuɗaaki alayhi makko shay'un. Naam. Fil ardi maana e leydi, naam, wala fis sama. Naam. Wona maana haa jooni asamaan. Naam. Wallazi on Allah yusawwirukum. Naam. Woni mona am noon fil arhami e renndo. Naam. Kayfa yasa'u maana no haaji. Naam. La ilaha. Naam. Deweteeɗo alaa illa huwa sanaa kanko. Naam. Al aziz. Naam. Woni maana pollo e laamu makko hakimu ñeeñjo golle. Naam. Wallazi on Allah anzala jippini. Naam. Alayka maana e dow ma. Naam. Alkitaaba maana deftere. Naam. Minhu ina heen. Naam. Ayatu. Naam. Aayeeji muhkamatu. Naam. Maana ñeeñaaɗi. Naam. Hunna ina heen. Naam. Ummul kitaabi. Naam. Maana yuman defte. Naam. Kanji fof tuugi ko Qur'aana. Naam. Wa ukhra. Naam. Aayeeji goɗɗi ɗi. Naam. Mutashabihaatu. Naam. Ko jiɓiiɗi. Naam. Maana hay gooto anndaa firo majji. Naam. Ko wayno alif lam mim, ko wayno kaaf. Ko wayno nun, ko wayno ka, ya, ayn, sad, ko wayno ɗa, naam, ɗaha, naam, nandi dindi tan. Naam. Faami? Naam. In nasina, naam, ko min njejjiti. Naam. Aw akhtana, naam, walla min ngoopi. Naam. Wota jaggir min, naam, maana ɗum ko min njejjiti. Naam. Rabbana.